So nawaama ko to harminta ɗum ko noon, sanngara harmin ɗo e ɗum harmi. Kono ñande Nelaaɗo naatata Madinatul Munawwara, o kulli e taballiiji jaɓɓiiɓe, ɓe ngoni yimɓe, "Tala al badru alayna min saniyatil wadaa'i." Kono ko wiye, "Wajaba shukru alayna." Ko weltoraade, hollude kono weltina juulɓe ndenda, mbaɗa kono weltina ɗumen, kono ñaanta ɗumen, wiye moƴƴaani. Wiye taw ko haram. So wiyaama noon juulɓe haaldaani e teddungal, so ɓooyiima e wiye juulɓe haaldaani e wonde jooɗo. Te mbeɗa yenanaa kamɓe wiiɓe noon ɓe, so tuubakooɓe noddi ɓe kolli mumen aɓe nootoyoo toon. Malla tawa ɓe ndewe caggal tuubakooɓe, aɓe teptipina won ko ɓe ndartata e muɗumen, ɓe njejjiti ko Allah rokkata. Kala ko yooɗi noon ko Lislaam haaldi heen, ko diine haaldi heen. Addani ko harmineede, harminaa ko harmi tan ko ɓurtinde, wonno Allah yiɗaa ko ɓurtinde. Sanngara addani ɗum ko harminde ko ɓurtineede. Yimɓe ɓurtini haa mbatti hankadi arde yeeso Nelaaɗo Allah o kaala ko amnaaki, sanngara harmi. Kono ɗum ɗo kay, yo yimɓe ndendu, kono weltina ɗumen, kono footta yimɓe, kono siftina ɗumen, wiya no harmi, ndaw ko haa waɗi. Ɗum de taw ko majjere. Nganndumi alaa fof ko yannge waɗaaka e Fuuta, gila yanngeeji ɓami waɗde. Taw buubaaji ngalaa toon, kono hay ceerno gooto wiyaani hoto mbaɗe buubaaji e yannge. Wonaa Fuuta de. Hay Cheikh Oumar haɗaani. Cheikh Oumar ne yaha tan e yaade e kulli, yaade e ñeeñƴe, yaade e awdi. Walillahi alhamdu, kala ko wondi e leydi, sariya haɗaani ɗum. So wonaa ko Allah haɗi, ko Allah haɗi ɗum, ko Allah haɗi ɗum. Kala ko aada wonnoo moƴƴo, so ɗum wondi e leydi, sariya riiwaani ɗum. Eyi, so tawii noon, walillahi alhamdu, so en ngummiima ɗoon, so en njehii to wonɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, won wi mantannooɓe mo no jima, o haɗaani. No manta mo no jima, no petto. Le 12 février 1864, disparaissait mystérieusement El Hadj Omar Foutiyou Tall dans les falaises de Bandiagara. Ce n'était pas contre une armée française, mais plutôt une coalition des Peul du Macina et les animistes. Personne, ni la mémoire française opposée, ni les mémoires africaines, ne saurait dire effectivement où se trouvait cet homme mystique. Ceerno Mouhamadou Mountaga est dans la poursuite de ses œuvres, la consolidation de ses acquis et ses enseignements qui pourront servir aux générations futures. Nous sommes actuellement au Mali, dans le Bandiagara, où s'est passée l'histoire mystique de El Hadj Omar Foutiyou Tall. Hommes du Sahel et de la forêt. Hommes de la savane et du grand désert. Africain, mon frère, nègre, mon sang. Écoute ta musique. Elle est la voix de tes dieux et celle de tes ancêtres. Quand le soir, au cours de nos veillées, nos griots, après un moment de profond recueillement, jouent sur leur guitare l'air de Tara. Il faudra mieux pour nous qu'il soit au ciel que sur terre. Sur terre, il dépassait les dimensions d'un homme, et pourtant son seul souvenir rappellera les hommes à l'ordre. Et tout waɗa ɗo. Elimane Touré, Samba Dembal Moussa to Halwar. Donadama ASC Seydi Tall.